wiide en juurimaɓe en ñaaguimama duwaw en ñaaguimama yafude sababude ƴettude konngol hakkude seerem e mowniraɓe e jinnaɓe kono ko weddade e yettinde konngol mowniraɓe ɓe walla dendagal jama o walla dendagal wuuro ngo fof faade e ceernajo ceerno Siré Kane eɗen jettanamo Allah eɗen duwonomo kaaddi duwaw nde won noon Allah tan wawi gollude kanko kadi gollinta so golli o gollinima o gollini kadi koko moƴƴi ceerno aɗa foti yettude Allah jettana golluɗo o Allah eɗen jetta ceerno Siré nde Allah sellintamo nde Allah yoɓatamo golle makko ɗum ɗo de weeɓani Bakara Nas haɗo meeɗani ko teskade dow tardi o wi o meeɗa teskade dow tardi o meeɗa tardude hay lawol goto jama one yimɓeɓe fof ne gandi fodde makko hen karantagal makko hen yidde makko hen cellal makko hen softede makko hen sembe makko hen haajuji makko fof hamo welli caggal ɗum weeɓani neɗɗo ene wona moƴƴo wona juulɗo o mankata walla so haajuji kewi walla so haajuji kewi janta e makko ha runkinamo wadda ko foti wadde o kono kanko eɗen jettanamo Allah o woni gandu o woni coftuɗo o woni jiɗɗo o woni karante ɗum ko ballal Allah ngal baɗal ɗum fof en yiiɗi waade noon kono ko Allah lowata ngal hokka ɗum moyiɗi o resna ɗum kadi moyiɗi wadde en jettinimo hen Allah yo Allah juutno balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe hokkamo sembe hokkamo arsugue hokkamo cellal ha kala ko ene yiilata noon yaltine wuuro walla e yaltine leydi Allah tawanamo ɗo taw ko e nder galle he tawa ko ɗo e nder galle hunde ala ko sohlani tawa haydara hunde o yara yiiyade sowona ko sohlani tan diine makko alhaali diine om e jama makko janngude alquran e jangguinde alquran yo Allah waɗamo waɗan noon dendagal juɗɗo ɓe kamɓe Allah jarama Allah jarama ɓe jarama kala ko gollaɗo e kala ko waɗaɗo e moƴƴere tuggimoɓe yaaɓe ɓe ha heddiɓe nattiɓe arde ha heddiɓe ɗo joni ɓe fof ko kamɓe jeeyi ndeɗo moƴƴere kala golluɗo moƴƴere noon kala dewɗo e nder moƴƴere aɗa jogui hen santas wadde kamɓe yaaɓe ɓe aɓe jogui hen santas ɓeɗo heddiɓe kala ko golla hen aɓe jogui hen feccere mabɓe ɗum noon yo Allah sellima yo Allah ɓooyniɓe ɗo ɓooya kadi ardade taw e wonde e cellal e mbawka e softede allahumma amin ceerno Allah jarama a jarama min calmini min juurima ñaguima duwaɓe ñaguima yafude gatini konngol ceerno Mamadou Lamine nan ɗo ceerno Mouhamed Baba en nan ɗo goto mo ɓe duuno en bismilla so gasi goto mo duuno en ko fuɗɗi heddi seeɗa bismillah